jangde ma wayi holko Moussa ma wiima holko mbaɗɗa hannde a namdaki joom suudu ma hono ñalliri hono nangue wulde ala kañum kay namda kono liggoroyɗa hannde kori campagne kori auto ɗi ɓittani wonande wonɓe ladde walla ino guese ɗe hannde goori kori colli walla ɓakkere walla ndiyam on ŋakkaka ala ɗum kay natti ɗum haaletake ni haaletake ewa haalte tan ko film kaari o lamba kaari ka womre kaari nde pomnal kaari ngal ewa ɗum ɗon noon ceerno nde on fomnono fiya koye leydi nde on fiyano womre nde hunu ko hel ndeke noon enen so tawi en jooɗimo eɗen toppito ko ɓen piya ko walla ko pomna ko pomniɗene dow leydi ɓiɓɓe men jooɗo e dow men diine men bona mboore ɗen ɗum noon alay sago bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe garti noon haqqille yo annduɓe ɓe sukaɓe jannguɓe ɓe jogiiɓe coftal ɓe yo tinno ɓe binda yoɓe tinno ɓe kaala yoɓe tinno ɓe kaalda e muɓe wuuro vacance uji ɗi no gardata ni vacance uji ɗi no gardat ni ɓe gummo France bella ɓe gummo leyɗele meɗen Dakar ɓe ngara mbiyata mbaɗa vacance ɗe pitta wuuro ɗum ɗon fof ko rewɓe worɓe jillodiri e ɓe kam ni o mawɓe hellifaɓe kono noon ittitade kadi so tawi ɓe ngari yoɓe ciftini yimɓe yoɓe tinnan yimɓe yoɓe kaalane kadi ɗeɗo gueɗe beelen wallaɓe janggo e jaam ɗum noon tan wonno ko ɓeydan moon ɗaccanonmi haqqi koye e haalaji ɗi e konnguɗi ɗi e kadi eno miijorimi ni ko ɗum komin tan Yaya Alpha Dia miijori noon ene gasa goto moon fonne kadi ma won ko hawre am hay sanno hen gueɗel gotel ko so tawi en kaali ɗo ko weeli Allah weeli nelaɗo Allah ganduɗen ne wawi naftu leñol ngol alhamdulillahi rabbil alamin jetti Allah so tawi noon ko kalɗen ɗo ko goofol bonnat ɓeyto kadi ko bonnude yo Allah yaafo en e kadi yaafo bakkatuji men on aranoɓe ɗo ɓe e radio kokkuɗi ko fof on calminama salmini koɓɓilon didori mawɗo mabɓe e cukalel mabɓe debbo mabɓe e nayejo mabɓe e ko noon kadi calminimi Daabi e diwan Bosoyo o fof ha tenke e diwan communal Daabi bandiraɓe wonɓe caggal leydi ɓe fof ewa e wonɓe Dakar Colobane ñamoɓe ñebbe ɓe fof e kadi ɗo mbawi wonde fof e Hamidou Mar Ballen en mbayri nande ɓe kamɓe fof ɓeɗo fof en calminiɓe en juurimaɓe Abdoulaye Kane en yo tinno ɓeyda hen gandal mumen Abou Sall en e Kalidou Camara en tinnoɗe tinde yor ko ɓeydon e nde ɗo tonggode fewi Aissata Sy en saabu balle moɗon e ko gaddaton ɗo ko nafat tan e neɗɗo on e saaha mum yo wat tan ko nafat heddi ko nanoɓe ɓe nanat tan ɓe nanata ɓe e nanata kono noon janggo e jaam so tawi en ngala ɗo walla so tawi en goni ɗo ha hunde ari dilli ma en mbiyatake yati en mbino yati en deƴƴuno ala ma Allah setto enen kam en mbaɗi jihad ɗemgal walla jihad ɓernde e hay so tan ƴeftani fitillaji ɗen pella e ɗum ɗon ko noon heddi tan ko hadem yettino ɗo en woko jinmi jokkuden mi arti mi nani kaw Abou Bacca Buuɗi ene haala ONG ji garoji ɗi onon gandi ONG ji garoji ɗo ɗi fof ko groupe aji ndendi en dokka haalisaji ɗe ngara ɓe mbiya eɓe mballa on no ñamruɗo eɓe mballa no jawɗo eɓe mballa no pine mon eɓe cettono on ko woni leydi no laaɓe ɓe mbaɗata eɓe mbaɗa information ɓe nelda leyɗele mabɓe eɓe ngara kadi eɓe kursi noon ɗum ɗo fof de ko hunde moƴƴere kono noon ewa min jogui jawdam ewa mi addi jawdam mi ari ha galle ma mi rewema mi wiya tinno ngara ñamanami jawdam ndi ya tinno ngara mi rokkuma ma ha suudu ma ya tinno ngara mi rokkuma cafroɗa ya tinno ngara mi mahanma école ɗiɗo jawɗi ko an tan jiɗami ɗum to ummi to ene tawa ñawɓe nan toon sohluɓe nan toon waloɓe mbettaji nan toon ene keewi wonɓe gueruji riwaɓe yiɗɓe ɗannade ene ngari jiɗi wadde refusé ene calana ƴefton ɗeɗon jawɗe ene gadda noon yimɓe mbiya kono yiɓɓe ɗumen kono horsimɓe ɗumen aha kono horsimɓe kay gonga kono hol ko jiɗɗon e mabɓe ɗum waɗi nde laamuji ɗi daari mbi hankkandene debbo lesɗintaki hay soɓe kattaninima mbi gorko duhotako ɗiɗon haareji ceerno Mamadou Lamine Ly en ewa sernaɓe Fouta ala hen fof mo haɓaka e majjum ɓe jeeyi ha hande debbo natti lesɗinede ɓe jeeyi ha hande wonko debbo suusa resetaki e duuɓi ɗi fonno reside nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi noon Qur'an o lelnirno ni ewa hankkandi ne wiyete ɗum ko cuulum ɗum fotani wonde ɗacce ha ƴagga ha mawna ha wawa mikinade hoore mum ha wawa toppitade hoore mum bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe so tawi ɓe ngari wonko ɓe garani wonko ɓe gaddi de kono noon ko cengdi ko posone ñamɗo e men fof ñamanɗoɓe fof so a renaki e reedu waɗata ñabbu e nder muɗum ɗum noon alay saago jaren se ƴeewen koɓe gaddi ko sone nafa en holkoɓe jangguinde suka men ɓe hol pellital ngal ɓe jogui
ewa holko woni yende mabbe ummade ha Amerique ndiwa e afangaji ngada ha Dakar bubde goppa Dakar ndewa lawol selwi ha jettuda kobbilo wala daabi ewa lelda cuuron ada ya kuni tilo e haran anani hewa bowdi no ngodi buubi no ngodi koci no ngodi tuppi no ngodi ewa dum do fo jammaji nibbidi lampaji jojo fo kuppa ada yaraga ndiyam dam laabani biida ka jiddo o don neddo adande dum ko wallitori yo maaru galle mum yo nyammini bandira fisbi selam batten hakillaji dum no ko do tan dalden mon ha nyala fo goddo inshallah taala daccunen hakki ko min yaay alfaja on jaaramo yo jam waal e kala mon kadi jogi den balla yo beytu inshallah taala